bandiraɓe sehlaɓe to beraji jowol sare jam hira mon kaburuji mon e lemgal Pulaar oɗo jamma alarba gollere octobre tan ujunnaji ɗiɗi nogas joyi titruji men ɓudduma wonnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen toon to Maison Blanche walla toon to Washington e nder leydi ndi fof gouvernement ko huddi baafi mum ɗum noon ko sibabude kamɓe démocrate et républicain wonɓe toon to congrès waseɓe nandirde ko fate en dañde budget kene walla laamu ngu continue ligguey muɗum hol gonde fenere walla golɗo gonga walla hol jiɗɗo ɗum ɗon ma en dutte desuji dokkaɗi toon tumnaɗe CNN habaruji men han toon États-Unis ma en dutto kadi ñalawma hanki to Virginia hohoɓe mawɓe village général ha amiral noddunoɓe toon holko woni sababu bato ngu kolko ɓe noddira e hol kadi ko yalti e haaluji makko kanko Peter Hegseth gardiɗo défense leydi e kanko Donald Trump gardiɗo leydi États-Unis habaruji men international ma en jaton to Sénégal e yimɓe nanguira yimɓe mabɓe e kadi wonno opposition ƴeewen kadi justice o so tawi waɗata ko lawol fondude banggueji ɗi fof toon ha hande kadi toon to Sénégal kadi ñawuji ɗiɗi nen toon to diwanuji banggue maayo Sénégal ko ɗum woni titruji men ɓuddumawɗude oɗo journal min mbaɗan toon hande oɗo jamma alarba gollere octobre hitan ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ma en gartu joni joni e desuji Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettu yankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa taaridi kono ɓamtare kala kene wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men États-Unis guiɗaɗen d' abord ko hande en wayni woni ñalawma gadano toon to Washington walla toon to États-Unis hono gouvernement e kañum hoore muddude baafi muɗum ko mbiya shutdown ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kamɓe républicain e kamɓe démocrate ɓe pamodirani surtout en ko fate ƴewde holno ko kalis mo ngal jonɗo mo ganduɗa kene walla gouvernement mo kanko Donald Trump continue de liggade walla même peeje goɗɗe wallude gouvernement o liggade temporairement ha he lewru novembre walla ha ɓurɗum ko way wonde fof ene wayni ko oɗo sa joni ko ɓuuri hewde yimɓe liggoroɓe gouvernement fédéral ɗum noon ko guila militaire uji hay civil en ko liggueyaji fédéral oɗo sa joni ko gussa ha woni heddi seeɗa ɓeɗon kadi liggoroɓe ni kañum koye ene wayni potani yoɓede ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump e kamɓe républicain ji ardiɓe toon to congrès eɓene continue aɓe peela démocrate en wiide ko kañum en ɓeyde facturaji he walla oɗo kalis namtoon pour budget gueɗe ɗe ngala noon kamɓe démocrate en kamɓe ne ɓene pelɗa hono kanko gouvernement makko kanko Donald Trump e surtout gardini mabɓe kamɓe toon to Sénat surtout wiide wonde ko facture mo gaddaɗe mabɓe wonko woni hen ɓe mbawa jabde ɗum en wayno ko so tawi facture ɓe jiiɗi jaaɓe wone mabɓe ko ɓuuri hewde démocrate en jiiɗi koko fate surtout en assurance parɗo cellal ko mbiyan médicaire e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kamɓe mbaɗi hen kamɓe républicain ji donc ɗon ɗo ɓe nandirani kamɓe démocrate en e républicain ji surtout en ko wawde ƴewde dañde kalis kam kene wawa wallude gouvernement mo kanko Donald Trump continue liggede ha ɗo e novembre ene jeeya hen gueɗe surtout en kamɓe démocrate en oɗo sa joni ɓe namdi ko wiyete taxe credit ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Donald Trump o taƴini ɗum kadi no foti expirte ko ɓooya hen ɗum ɗon fof yo ɓeyde hen taxe credit noon ko wonande yimɓe ɓe ganduɗa en guilay sukaɓe walla guilay joguiɓe business aji gueɗe ɗe keɓata hen pour impôt ji men pour ngusso e oɗon taxe credit aussi ko hunde nde ganduɗa ene wawde wallude yimɓe surtout hutortoɓe assurance médical mo kam gouvernement yoɓata donc ene jeeya ɗum ɗo koɓe namdi kamɓe démocrate en kadi eɓe calli no fewi surtout en gouvernement kanko Donald Trump gueɗe ɗe continue wadde ha hande walla ustude kalisaji pannoɗi e kala département ji patuɗe cellal taw ko agence uji jogui ɗum kamɓe démocrate en wayno ko kamɓe jogui ndeɗo ɗaɓɓande ko way wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e tugnade kadi ko donc tugnade
tungna hande ko yalti no wayno ko à partir de minuit subaka hande alarba donc à partir de minuit 1 minute non ko subaka alarba no wayno ko shutdown o fuddi donc dum non ko shutdown kadi ko gouvernement kadi guddo dum ciagal duubi jeedi nde dum wadan holko dum firti wonde so tawi shutdown o wadi firti wonde ko yimbe fo namdiro o sa joni ko holde gouvernement kany horum to liggaade hay gora anda tawde so be nanodiran taw e nder ko damina hono kanko Donald Trump mo weltini pour makko won so gouvernement continue en uddude dami mudum sabu so gouvernement uddi dami mudum won yimbe won service aji kewdi la yimbe wietebe kanyum en alay sakko ngaraton donc be yimbe sohlaabe no fewi ngarta dum firti wonde ko so boyi so tawi juuti kanko Donald Trump gele de wadanno en pour segde won yimbe won agence uji won mo continue segde dum en tawde nati ligade dum woni ko ndar kanko Donald Trump wona démocrate non hawna kadi so boyi ma tin wonde hol plan mo woni dum non pour mbawa kanyum en jabde ko kambe républicain pose ko siftin don tan ko cuudi didi fo gondi son to congrès ko kambe républicain buri ko non wonande donc wonande kambe républicain ji tonto Sénat ala sako be daña kan wona capande jeegom vote pour me mbawa bindindi kala facture dum non ko dum woni ko be ngala o do sa joni capande jeegom vote firti il faut ko be daña ko moins sakke démocrate en jeedi wala jeeto so jante mabbe kambe républicain dum woni be daña capande jeeto dum non ko dum woni ko ala joni ko wonde fo en wayno ko service aji kewdi ma nji wonde liggéeji men gusa donc e ko limtite hen o do sa service aji de CDC mo kambe Donald Trump be continue wide be jidi ko sudi yimo liggotobe service aji ko faate agence gol période national to public faate chalal mo kanko docteur Fauci ardino service aji godi ko faate parc national e service aji pardi de la de foko en wayno ko ngusoro an wodi ko faate service aji non post office be bi wonde ko be post ma continue liggéey wonum kadi bureau ji post fo ma continue parce que don bureau ji wala service post kanyum horum dependake ko kalis gumoto do tonto to congrès buri hewde école aji Amerique gondi Amerique sa ko surtout école aji dépendidi e gouvernement fédéral kanyum ko mo manguddu adum non ko wondini ganda en kadi ma jogo cedele kewdo wonande surtout service aji to ko faate étudiant ji nyamale mum wala kalisaji étudiant ko torto ko faate dum no fuma dartin donc ko jiida didon service aji kadi ko faate aéroport uji en damina kadi en wayno ko kambe aéroport uji ma gussu yimbe liggorobe ton surtout renobe ko faate weeyo ha gonta ko damina tan en wayno ken wona temed jiide capan jewujinere taw ko liggorobe gouvernement fédéral kanyum fo donc 40% yimbe liggorobe do États-Unis fo en wayno ko ma jeftu ma porcent mbasa liggade dum non ko hunde de ganda fuddi ma partir du mercredi subagande do jarten o do sa joni en wayno ko tunnade hande khabruji gummi son to BBC on kambe senator ko buri en hewti wala représentant buri en hewti ma jalti déjà jehi kurumen donc kaldigal wodano do sa joni kaldigal no wodi hakkunde kambe mawbe siftin ton ko kanko Chuck Schumer e kanko kadi Hakim Jeffrey kam fo be jehi no ton to Maison Blanche dum non ko nyande tinede ko non wayno ko ciagalde mi jaltini hono kanko Donald Trump wiide makko do den kadi continue mo yenna démocrate en wiide wonde ko kanyum en jogorum jidi bondu lendi kanyum en jidi wat shutdown e ko yalti nyalo men kadi kanko Donald Trump e wonde ko der ko winde media social makko wi wonde ko all the shutdown Barack Obama futi felede affaire mudum parce que kanyum wadi kala ko tawi do handinde ko kanyum wadi feere ha Biden men hande tonto États-Unis ko siftin don tan ko nyalom hanki ono kanko gardi défense lady ndi hono kanko Peter Hegseth e kanko kadi gardi lady hono Donald Trump e mbawini yaade tonto Virginia dum non Virginia kadi ko be siftin don tan gila yontere bende be noddino kala yimbe be nganda ko généruji wala ko amiral uji wonbe armée États-Unis to mbawi wonde fa aduna fof yo kawri tonto Virginia donc ko buri hewde ko kanko Peter Hegseth ko haali ko gede de ganduda video do sa joni ko kambe militaire ji fu yobe par parce que ligue mabbe ko wawde habete ligue mabbe kadi ko haari ko dum woni gunda mabbe e kadi be potani wonde
yimɓe ganduɗa fatu politique oɗo sa joni poti koye tungnade kala programme mo ganduɗa kanko Donald Trump mo waɗata e wiide mabɓe kadi e ko wi kadi o wi wonde ko oɗo sa joni à partir de ñalawma hanke woni ñalawma hankadi mo ganduɗa ene kanko Peter Hegseth e kanko Donald Trump ɓe mbaɗi oɗo ñalawma kadi ma won ñalawma gonɗo kamɓe militaire uji walla ardiɓe militaire gal ene wayno ɓeɓe kisi kadi e gueɗe kewɗe e wiide makko noon kala mo neɗɗo mo ganduɗa mo tiiɗa hen mo softa hen neɗɗo ɓuttiɗɗo no wiiri ni taw wawa hayyade ɓeɗo fof ko fotɓe yalti jaaɓa gara mbiyen démissionné o haali hen kadi o wi wonde ko oɗo sa joni il faut ko yimɓe militaire uji américain ji foof gona parɓe gona kadi dariɓe ɗum noon o wi hayso ɗum ɗon firti wonde ko rewɓe jograni wonde militaire uji ɗum ko noon foti wade par ce que il faut ko militaire uji américain ji gonna yimɓe tiiɗ o haali hen kadi gueɗe kewɗe ganduɗa hen oɗo sa joni o wi ko wonde ko ala militaire uji hankkadi poɗɗi jaɓanede wonde ko so tawi ene jii hunde ne kaltoya walla gueɗe walla ene jogui ene gummi e nder ko ene gummi e won don won leƴƴi won walla ene gummi e won nokkuji won ko fate jangde ɗum noon wiya ko DI e ɗum noon ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe haali ko way wonde fof ene wayno ɗum ɗo ko hunde continue ha hande ne haawi yimɓeɓe fof surtout won ex militaire uji walla ex officier ji mawɗi ene continue ha hande namdade wiide wonde ko ɗum ɗo fof ko sifa mo ganduɗa kanko Peter Hegseth woni koye wallude Donald Trump ɗum ɗo fof ko wontude pour wiide wonde ko ɗum ɗo ko leydi dictature walla ko leydi autocrate ko wawi wonde fof ene wayno ko andaka taw holno ɗum koɓe jogori wadde kono en ɗamina balɗe garoje ɗe ko hono kanko Donald Trump e kanko Peter Hegseth waɓe poursu militaire uji kewɗi taw ko yimɓe ardinoɓe puti liggueji men sibabude e wiide mabɓe soit ko rewɓe soit ko ɓaleɓe walla ko leƴƴi goɗɗi soit kadi ko yimɓe e wiide mabɓe parani pour continue wonde arme surtout yande kadi tawi ɓeɗon kadi mo tuumi ɗumen ko yimɓe ɓe ganduɗa en jaɓata tan ko wonde militaire uji kono en jaɓata heɗanade kanko Donald Trump sifti noon tan ko Donald Trump e mandat muɗum gadon caɗele ɗe jogino ene kanko général Miller ko wiide oɗon général Miller yo hutoro militaire uji ene beele ne dartina seppoɓe ɗum noon général Miller wi wonde ɗum ko gueɗe ɗe waɗata kañum horum riposte finalement haaɓe kabbe hen Donald Trump e konkuɗe mum ɗi o haali kadi o haali hen haaluji kulɓinide seeɗa o wi wonde ko ene wayno ko militaire uji ene poti fewnitade oɗo saa joni ko yacci guure gonɗe e nder États-Unis won guure won ene wayno ko yimɓe añɓe Amérique ko ɗo e Amérique goni donc alay saago ɗiɗon militaire uji mbawa kadi kañumen koye men wadde heblo mumen taw ko habde ɗiɗo militaire uji wonɓe nder leydi ɗum noon ko hunde nde kadi nde meeɗani yiyede e kono noon mono continue waɗa ɗum kanko Donald Trump ko ɗum waɗi wonde ene wayno ɗum fof ko haalluji justice wonde jamiroje ɗe waɗata gila mandat makko fuɗɗi ɗum noon neldude militaire uji toon to guure mawɗe ɗe ganduɗa surtout enne taw ko démocrate gonen kanko Donald Trump kadi o continue haalde wi wonde ko ɗeɗon guure kadi ko yimɓe ko añɓe États-Unis jeeyaɓe biyeteɓe antifa noon sifti ɗon ko konngudi ndentina noon ko yimɓe wonɓe contre kala ko wiyete en fascisme tubakoɓe laaminoɓe nden surtout en taw Hitler en jeeya hen ko ɓen ɗum woni antifa ko woni contre mumen donc en woni ko kanko Donald Trump o wi wonde ko ɗum ɗo ko animiiji walla ko añɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa waɗa boniyankoɓe añɓe laamu États-Unis donc ko andata ne wayno ko yimɓe hewɓe kadi taw ko kañumen koyemen tawnoma toon to potuji taw ko yimɓe joguiɓe grade uji mawɗi ko ɓuuri hewde mabɓe woni ne continue namdata hannde holko woni sababu ngu kamɓe koye mabɓe nodda toon to Virginia so tawi tan ko haalluji kanko Peter Hegseth o haalanoɗe e surtout haalluji ɗi ganduɗa kanko Donald Trump o haalanoɗe e wiide mabɓe ɗum ɗo fof ko haalluji ko mbiyata partisan ko haalluji kamɓe militaire uji yoɓe nattu gonɗinde ko fate militaire agal kono ɓe gonɗino oɗo sajoni ko fate wonde jeeyede kanko sippotude kanko Donald Trump ko way wonde fof ene wayno ko woni mabɓe hay sinde jaɓani haalde hol kañumen mbi wonde ko ɗum ɗo haalluji Peter Hegseth haaldi fof e kanko Donald Trump ko haali ko fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawno neldede par email o liyete kamɓe koye mabɓe tamaɓe pertineɗo ɗiɗo militaire uji hande ne continue wiide wonde ko jiiɗa inde mumen kaale hen wonde ko kañum kaali ɗum ɗo par ce que ne wayno ko e nder gueɗe ɗe ganduɗa kanko Peter Hegseth ko haali o wi ko kala neɗɗo gonɗo ɗon kalto gueɗe ɗe ganduɗa ɗe mbaɗata pour weltaki hen ene haaltan ɗum public koɓe yi ɗum koɓe seekoɓe ɗum walla ko force ɗum démission ko way wonde fof ene wayno ko batu ngu gasi toon hanki ala taw ko kewi pour le moment kamɓe militaire uji umminoɓe caggal leydi ɗi fof ene wayno ɓe kooti nokkuji mabɓe habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon ko siftinde on ko balɗe ɓennuɗe hono debbo goto biyeteɗo Ngone Saliou Diop
o wawina haalde halluji bonɗi ɗum noon haalde ɗum kadi koye télévision kanko to kadi o jeeya koye télévision walla station gonɗo en ligne ɓe mbiya ɗum sans limite télévision no wayno haali hen halluji o yenni hen leñol fulɓe walla Pulaar en ko fama en wayno ko ñalawma hande 1er octobre ujunnaji ɗi e nogas e joyi hono groupe syndicaliste uji mi mbiyata Maham Ka kañumen wayno portimo plainte kanko debbo noon wayno ko non seulement waade télévision ɗo haalno ɗo kadi mo yafuno wi wonde ko kala mo ganduɗa mo haalaka musno ɗum taw ko konko e hunde makko yalti omo ñaagui yafuyi kono wi wonde ko haalano ko kanko huccinno konngol makko koye Macky Sall o teskira kadi ne wayno ko laamu toon gonɗo toon Sénégal gonen ɓeydi kadi wallude pour yamɗinde haalaka ɗum noon gardiɗe gueɗe nder leydi Sénégal kanko hoore makko yilinamo oɗon nokku to oɗon debbo woni to ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa en yimɓe hewɓe jiiɗum ɗo joni ne wayno ko justice toon koko banggue tan woni ko jiita e ɗum kadi ne wayno ko toon kadi to Sénégal hono debbo goto kañum hoore mum wayno oɗo sa joni naggam oɗon debbo kadi ne wayno koɓe mbi wonde koye nder konguɗe ɗi o yaltini toon to internet o haali hen haala bonka pasɗo e Ousmane Sonko walla pasɗo e laamu Sénégal donc oɗo sa joni e ɓene nanguimo donc kanko oɗo debbo nangaɗo wiyete ko Gaynde Macky donc kanko oɗo debbo biyeteɗo Gaynde Macky en wayno ko won konguɗi ɗi o haalno ɗum e nder internet ɗum noon konguɗi ɗi kadi wiide mabɓe kamɓe ɓeɗo konguɗi ɗi en kadi ne wayno ko huccini ɗum koye militant ji Pastef mais kadi huccini ɗum koye Ousmane Sonko oɗo sa joni omono nanga toon to division spéciale cybersécurité toon to Dakar kanko noon ne wayno ko wandira ko Di Mbodj ɗum noon wandira kadi ko Gaynde Macky kadi ko militante alliance pour la république parti mo ancien président Macky Sall mawɗo muɗum habruji men hande toon to Sénégal cektorɗen koko fati cellal tugnadi kadi ko anda oɗo sa joni hono ñawuji ɗiɗi nen noon toon tampiniɓe oɗo sa joni hen ñaw hawnako mbiya ɗum bati ñawngu gongu kadi ko ñawngu motongo e jawdi kadi ene wayde ɓurata nangude ko yimɓe takkiɓe ndiɗon jawdi kono noon ko ñaw dagongu oɗo sa joni toon to banggue Sénégal waɗi mayɓe toon to diwan Ndar kono ene wayno ko ñawngu kadi tugnade ko winda jammandi ñawngu kadi yettima toon to diwan Cilon tugnade hande kabru gumi toon ñawngu kadi ne wayno oɗo sa joni kamɓe leydi Sénégal ɗi mursen fof ɓen continue ƴewde hol peeje ɗe mi waɗata kawa e nguɗo ñaw surtout ñaw ɗiɗo mo mbiyata gummigo toon to Valley Rift nguɗo ñaw hewani wadde kono e wayno wawi wonde fof ene wayno ko nguɗo ñaw kadi e sifaji neɓe kalir ko ñaw wummigo e sibabude jawdi e kadi ko rentina oɗo sa joni ko yimɓe kala ñamoɓe tew guila kosomeji gummitoɗo bawɗe ummade e jawdi defe ha ɓenda e kadi yo yimɓe ndeno jokkodirde e jawdi ɗi ganduɗa ene taw ngala comci e gueɗe kono noon kadi e wayno ñawngu ko ndaɓo ɗum noon tugnade hande habaruji gumiri toon département santé toon to Sénégal habaruji meɗen international toon to Mauritanie tugnade ko Shams Marif ɗum noon ko journal online windi on Mauritanie naji goto kañumen e jeeya yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe arme Israël ɓe nanggui ɗumen toon e gueeƴe ɗum ko laaɗi guminoɗe toon diwan Sinusif yiide ene ƴeewa beele en yetto toon to Gaza ɗeɗon laaɗi kadi tugnade hande no sifra eno kene wona 50 laana kadi kene wonno ɗeɗo laaɗi fof ne waɗi kene ɓuura temedde 5 neɗɗo taw ɓeɗo fof gummi koye 56 leyɗele ɗe ganduɗa en caliɗe oɗo sa joni haare wonde toon to Gaza nde donc kamɓe fof ene wayno ɓe paano ko toon yidde yettade toon to Gaza e kadi ko laaɗe kadi ko ɓuuri hen hewde kadi ne waɗi ñamde ne waɗi kadi safruji tugnade hande communiqué mabɓe ɓeɗo jeeyaɓe e oɗo organisation ɓe mbiyata ɗum flottille de la liberté ko wawi wonde fof ene kanko Mauritaniajo o wiyete ko Mohamed Val Wul Cheikh e kanko hoore makko wawino wadde vidéo e nder vidéo o mo haali hen wi wonde ko kala nde vidéo yeɓete firti wonde ko tawɗe ɓe naggam ɗum noon e wayno koye vidéo mo haali hen wi wonde komo namdi ardiɓe laamu Mauritanie ardiɓe laamuji international fof yo mbatta ko yacci en ballaɓe beele ɓe libéré beele kadi ne wayno ko affaire gaz o ene continue beele affaire gaz kadi continue réglade ko wawi wonde fof tugnade hande habaruji gomiri toon to oɗo journal ɗum ɗo fof wonno mission mabɓe ko wawde salade jimani gondi toon kene ɓuura kene wona 15 joni hisande taw ko toon to Gaza
tonto murtana hante ene wani ko gure kewɗo ɗo sa joni jogi caɗele sibabunte soit tuɓoji suwa kadi ilama ɗum noon ko surtout ene gure takkiɗe maaji sénégal ɗum noon altini ɓe no tan tuɓoji mbaɗi toon kene wona 1.3 mm toɓi ɗum ɗo fof ko yante kadi e ndimeji gumino tonto vumglete e ndimeji kadi gumino tonto barrage manantali donc tonto kayidi tan e sibabunde tuɓoji mbaɗi toon ɗi on kanko préfet kayide kanko kadi maire kayide biyeteɗo Demba Ndiaye e yimɓe kadi dadiɓe ko fate kisam mbawen kadi taɓe gonde kadi yimɓe toppiriɓe ko fate sécurité e yimɓe kadi toppiriɓe ko fate santé toon ɓe mbawini yaade nokku bonɗi oɗo sa joni taw ko sibabude ndemeji ɗum noon ɓe jeehi toon to kebbe ɓe jeehi toon to ko hakkude gure ɓe jeehi toon to wandama madina ene wonde CSA ɗum noon ɗiɗon nokkuji ko nokkuji ɓurɗi oɗo saji goni koye nder ndiyam ko holla kadi ene wayno ko wone mabɓe ene wayno ndiyam ɗam heeɓi ɗumen koye daddorde ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade ha hande konngude gumiɗi toon ene wayno ko kanko maire e kanko gouverneur e kanko préfet fof ɓe mbi wonde ko kewɗe ƴeftama oɗo saji joni huur wallude yimɓe boniraɓe toon to kayɗe toon kadi to région Brakna ɗum noon ene wayno ko kamɓe unité 7.7 ɗum noon ko base gonɗo toon to babaɓe dandude yimɓe hewɓe ittude men e gure surtout gonɗo toon to Nayem gure kadi ne ganduɗa en oɗo saji joni taw kañumen koye men koko ɓeydi bonnude ɗumen tumnade hande communiqué gummiɗo kamɓe konngol tontare men mbi wonde koɓe mbawi yaade famille aji gonnoɗi surtout en guittaɗe gure ko wayno toon to Bagdad guittaɗe gure to Muqada babaɓe guittaɗe kadi e gure goɗɗe taw ko gonɗe oɗon région surtout en sibabunde ndiyam heewi nokkuji men fof boni ko donc tumnata ha hande communiqué ko kal mbi wonde ko ɗeɗo peeje ɗe ɓe mbaɗi kamɓe arɓe waɗi taw ka kamɓe koye maɓe jokkodiri e kadi eɓe mbawi liggodade kadi e nder kalifagal mangal pour wawde dandude yimɓe wonnoɓe toon e wawde kadi notade kala nde sohla baɗoni hen kala nde gueɗe baɗoni hen kala nde gueɗe baɗoni hen jani notade yimɓe pour wallude ɗumen ko way wonde fof ene wayno ko ndiyam ɗam e toɓoji ɗi won soit toɓoji ɗi hayso leydi won no toɓirtini no heewi soit kadi wayno ko maaji ɗe kadi ɓeydima hewde sibabunde ɗiɗo barrage uji gonɗi toon to Manantale e toon to Jama koko uddita ndiyam ɓeydima kadi hewde maayo ko way wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni gure takkiɗe maayo ɗe fof banggue Mauritanie e banggue Sénégal fof oɗo sa joni ko caɗele goni saabu gure ɗe fof naati gure ɗe fof ene wayno wotoji doganno hannde ko laaɗe nde jahata hen habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Maroc tugnade kadi ko yalti toon to journal radio France international ene wayno ko seppoji nan toon mbaɗi ɗeɗo balɗe ɓennuɗe surtout ñande talata ɓenɗo jamma ene wayno koye kamɓe donc ɓuuri hewde e ɓeɗo seppoɓe tugnade ha hannde ko radio France international windi namtoɓe gurdam mumen surtout yo dañ gueɗe balloji ɗumen ko fati cellal mumen gueɗe balloji ɗumen kadi ko fati jangde ko wawi wonde fof ene wayno ko teskirama jamma hanki wonno seppoji ɗi goni seppoji ɗi mbaɗi fitinaji no fewi donc seppoji ɗi oɗo sa joni to ɓuuri tinede ko to gure gonɗe toon to banggue worko gure gonɗe banggue worko toon to Maroc ɗum noon ko gure biyeteɗe Enzegen Aït Amira e Tiznit e kadi banggue funnague wuuro Oujda e toon kadi to wiyete Tamara ɗum noon Tamara kadi kañum hoore moɗɗani Raba tugnade hande pelle kaɓeteɗe ko fati haqqinamade toon to Maroc ɓe mbi wonde ken wayno ko ɓe teskitima ken wona capantati ko famɓe fof capantati e jeeɗiɗi suka kañumen gaccitama kono ene wayno enquête nane continue mumen ɓe mbi kadi wayno oɗo sa joni ken ɓuura temedde ɗiɗi neddo taw ko yimɓe seppannoɓe nanggama toon to Raba woni capital Maroc donc kanko gardiɗo ndeɗo fedde toppi haɓantede ko fati haqqinamade kanko biyeteɗo Hakim Sikul o wi wonde ko ene wayno koɗo sa joni nangue baɗɗe toon to Maroc ɗe ene ko hunde nde ganduɗa forani wonde toon to Casablanca kadi mi wi wonde kene wona nogas e nayyi neɗɗo taw ko sappannoɓe kañumen koyemen dartini autoji ɗi dogannoɗi toon to heewi ɗum noon ko ñande dimanche ɓennuɗo tugnade hande ko radio France international winde ummade mabɓe kamɓe ɓeɗo sukaɓe peeje mabɓe fof ɓe ndendi ɗum koye online e kadi ɓe mbiyata ko groupe mabɓe o ko gens 212 ɗum noon e wayno koɓe kutiri koko wayno TikTok ko wayno Instagram e kutorɗe internet goɗɗe pour wawde heblude ɗiɗo seppo ko wawi wonde fof ene wayno ko hande kamɓe seppoɓe e kamɓe laamu ngo ɓe dajani ɗum ɗo fof noon kadi ko hunde nde ganduɗa jogorde bonnande Maroc surtout tawde kañum hoore fewni woni koye fewnitade pour jaɓɓade coupe du monde football ɗum noon koye hitande ujunnaji 250 toon to Maroc
bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio sare jaam hiire moon ɗum woni habruji jogonno e ɗemgal Pulaar gasi ala noon ko hannde ko siftinɗon hannde ko alarba hawri ko 2 lewru octobre 2025 yen mbaali jaam ha janggat on jarama.